en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo aaɓnde ɗiɗi ɓuru hitande ujune ɗi e nogas e tati. ɓataake men fayti koye ganndal no gowɗen wadde kala altina eɗen keewi hirjinde koye men e ganndal. tawno lampa jeynoto ko aduno kala ko ganndal. neɗɗo so andi o yalte niɓɓere. nelaɗo men tedduɗo mo jam e kise goni wi majjere ɓuri bonde e keferu. nde tawno neɗɗo majjuɗo ko majjuɗo tan. andude ɓuri majjude. humpitade ɓuri humpede. jaɓen andude jaɓen andinde ɓesguji men. jaɓen humpitade jaɓen humpidde ko moƴƴi ɓesguji men. jaɓen andude jaɓen andinde ɓesguji men. jaɓen humpitade ko moƴƴi jaɓen humpidde ɓesguji men ko moƴƴi. ganduɗo yo andin humpitiɗo yo humpit e dow ko moƴƴi. mo anda yo jaɓ anda namdo beele heɓa gandal. mo humpitaki yo jaɓ humpitade. mo humpitaki so wine humpita humaɓe ɓeydoto tan ko human binnago walla ɓeydoto ko humpude yimɓeɓe. neɗɗo kala kene humpita yo humpit ko laaɓi humpita ko laaɓa humpita ko humpitto tawni heɓo hen gandal. kala kaɗa andina andin yimɓe gandal moƴƴal nafowal naftowal yaltina yimɓe e caɗele. gandal fo so rendi gandal naftowal yimɓe yaltina yimɓe e caɗele ɓuuri. ɗum noon sukaɓe yahoɓe cuuɗi janguirɗi tinnoɗe jeehe ha keɓon gande towɗe dowrowe mbawon naftu. woto kaaɗe tan e bindol ngol. son kaaɗe bindol he battinto noon koye TikTok e réseaux sociaux ngamri e fijirde e bolle puyɗe taw ɓamtata rendo. ɓuri bonde foof ko jangude bindol haɗa ɗon. wawde ɗaaliyade tan taw ala kala ko wawi ɓulnade e gandal mum ko ene nafta rendo ko caɗele mawɗe. sabu wontata ko gandal ɗemɗe tan koccuɗo konngol fof ene weeli kono taw gandal mum fof hayten koye haala no amni yettaki goɗɗum ɗo leñol kadi so feŋima ɗo ko feŋre mawde. leñol fof wontata ko haaliyankoɓe ala golloɓe. leñol fof wontata ko haaloɓe ala golloɓe. so golle ngala noon haala sene haali so ɓooyi ka mayat kanka e hoore makko firti koko ala gandal. koye nder gande kaaleteɗe he ko hen siggete wawa gollede wona ko naftata wona. sabu ko haalete ko pop
e nder men eɗe jogii gande ɗe mawɓe men terno hanki jaltinen karalleji mawɗe haa mi maayi junngo hannde mbiɗen ko bolle puyɗe belsindiɗen ndewɗen geɗe goɗɗe wona yahata noon kono noon wona on fannu paaɗen garteten seeɗa koye discours président Macky Sall ko ɓurɗen teskade e haala makko wo arti e duɗe qur'ana ɗe duɗe qur'ana ɓen ɓe o joddino taw ko janguinoɓe qur'anil karim e lewru novembre hitande 2022 mayne nde o joddinoma e ardiɓe duɗe qur'ana kala nder leydi ndi Sénégal o yewtide mabɓe o tongi wotini wo andi caɗele duɗe qur'ana ɗe pop ɗo tolni e nder discours makko o arti e hollirde duɗe ɓooyɗe guilay duuɓe kitale ɗoftude en ene gandina men yonti hankkadi nden enen ne keptinten ɗen duɗe firti ko ma duɗe ɗe darnane fond taw ko fond haalis bawɗo hesɗitinde duɗe ɗe ɗofta duɗe ɗe ha duɗe ɗe ɓuura wawde yeynade lappi mumen ene moƴƴi kono noon min to banggam weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe eɗen gandi eɗen goya ne heddi lesiri ndi koko natti woni éducation de base hanki ɓiɗɗo so jibinama e galle ko adi pop o nehete ko needi base ko adi somo yara ndiyam woto wat guj somo nodda woto luuk woto wullu yo ya haw yetto saɗa nelamo a noddamo haw yettoma ñumboɗa e nofuru makko ya haw yetto ñumbo e nofuru mo fayo ko baba kaari wi walla ko babam wi noddanam kaari ya ha yetto nodda kaari sa addi pon ndiyam daro hawa gayna yarde nawta so won keddam woto rufirdani ya ha e nokku mbaɗa hen gadda poɗo kippa saɗa ñaama woto lemo woto ŋaaño ndaar yeeso ma ƴakku ha ɗigga moɗa fat ha moɗa nokka longuere wonde woto men pawdi law ga mawɓe memani woto sakkito e boolo so neɗɗo naati galle salmin ɗum rutto e place ma jooɗo so mawɓe ne kaala woto wattu hen haqqille ma soɓe kaalata ko sa nani aɗa wawi fenoyde ya jooɗo banggue ma wona needi bage so ittama ɗon e duuɓi jeeɗiɗi walla ko manki ɗum wonawama e duɗal o jooɗima yeeso ceerno jangguintamo ko hofade o hofo o jangga heelade hofade wawi ɗum tan ko almudo kala wona almudo so hofima seeɗa tan ɓandu mum jaaɗat walla ronka sa yeehi juma walla jama so yimɓe ne juula kala mo rewani almudago wawa hofade o diccoto o jotto e copier somo juula o heewi ko jottade e coppi makko somo juula so sujjoyi o jottima o jottoto koye koppi ɗi o ñiɓa peɗeli ɗi o jotto e koppi ɗi saabu o wawa hofade koma jangge ndin needi noon heɓoto koye duɗe ɗe o jangguine wawde laarde bindol ngol o fawa hen feɗenu makko ɗo bisimillahi o fuɗɗi ɗo ha ɗo yettoto ɗon o hannat feɗen ndu ha eko rewi hen eko rewi hen eko rewi hen eko rewi hen o jangguine lesɗikinade wawde ñamde e pot ɗo yeeli o wona miskino o wona basɗo beele o jangguine lesɗikinade famɗikinade hayso yalti koye galle mawɗo koye needi men wonno hanki o jangguine yelade gawri e galleji ɗi bam makko wawi ñamminde bam makko galleji ɗi bam makko wawi ñamminde ɗi o jangguine yelade gawri ɗin galleji omo andine ko woni galle bam makko aɓe ƴakka mburu aɓe ñama maaro nde maaro weeɓani aɓe ñama tew aɓe ñama liɗɗi kono o jangguine yeloyade e ñamoɓe ñiiri ɓe hawo holɗum ko hawo tafte woni koye tafede kanko suko ko ɗum wonno hanki yaani o wona ha ceerno alɗano wonno hanki hande jiidani hen hande mi nawi sukaɓe en ville ko hani alɗa gadanami capannayyi capanɗe jeegom
yeɓe gaddu tan mi wondaka jangde mabɓe mi wondaka laaɓal mabɓe wondaka cellal mabɓe jiida hen wona ene serti ɗo ko laawol goral ngol erago am faade e laamu ngu eɗen gandi hande ene tiiɗi wuuro ngo garata e guure men taw ala ko wiyete case de tout petit de tout petit case de tout petit ene tiiɗi wuuro ngo galta taw ala ɗum holɗum suudu sukaɓe ɗo jangguinte sukaɓe ɓe jontani nadde école jarowoy hitande duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi duuɓi joyyi nawete koto case de tout petit eɗen ciftor ɗon bani men debbo sohna Bano Saar eɗen calminamo de passage nde tawno kankone ko debbo dariɗo e on fannu case de tout petit omo jangguina sukaɓe laaɓal omo jangguina sukaɓe needi omo jangguina sukaɓe wonde no suka foti wa to banggue needi ko debbo poɗɗo wattede haqqille ɗon ɗo Mauritanie ɗo ko jaydiyanke kadi ko jangguinowo kanko sohna Banouru Saar case de tout petit era ngam faade laamu leydi Sénégal foti wonde hen tan ko janggoɓe Qur'ana e wawɓe nehede poti wonde hen saabu holɗum cukalel kala ko mbaɗɗa e haqqille mum yaltata teni cukalel foti adade ɓayde kay ko julɗo foti adade e ɗemgal makko ko wawde jangude fatiha o ɓayde ko cukalel omo waggiɗi kala ko naati yaltata hade ɗemgal français walla anglais walla ɗemgal gongal nadde hen bonna ɗemgal makko to banggue ɗo to banggue ro hade bonnoyde ɗum Allah o ado e ɗemgal he saabu so on ƴeewi kasuji de tout petit tawiteɗe e nder Dakar walla Ziguinchor walla banggue goɗɗi taw jeeyi ɗum ko chrétien en julɓe ne jangga hen kon jogui ñalɗi ɓe janguinta sukaɓe wonɓe hen ɓe taw ko sukaɓe Isa yiyankoɓe ko kamɓene ko diine mabɓe kamɓe jeeyi kasuji mabɓe ɗi firti kamɓe jeeyi cuuɗi mabɓe ɗi kamɓe ɓuuri wawde nehede e duɗe men ɗe duɗe men biyeteɗe case de tout petit ɗe nehata ɓuuri wawde nehede ko duɗe Isa yiyankoɓe oɗon fannu je hen bitte oɗon gandi kalami ko ɓen ɓuuri wawde nehede cukalel ɓuuri wawde jaɓɓade cukalel ɓuuri wawde haalude cukalel ɓuuri newnude haala faade cukalel an jinnaɗo lewru faade yoɓa ko privé wona kono noon ne jogui wone sahaji e wone waktuji ko sukaɓe jiyaɓe diine mabɓe ɗe ɓe paltoto ɓe jangguina ɗumen diine mabɓe o taw cukalel ngel yontani hayya école taw diine mabɓe o ado e cukalel ngel needi diine mabɓe o ado e cukalel ngel gonka diine mabɓe o ado e cukalel ngel neesu mabɓe o ado e cukalel ngel daara so joomum mawni no ɓe mbayi ɓe mbi koɓe 95% 95% e nder Sénégal wona ko heddi ko foof ko holɗum ko kamɓe ndaara no ɓe mbayni e ndaara no ɓe nehorini e ndaara no ɓe jogori juɓɓudi ni ɓe ngala ceeki ɓe ngala kareli ɓe ngala dukoli ɓe ngala nguttu teni kadi ɓe ngala boneji no comme enen julɓe ɓe ni kala ko waɗa ko enen kala ko waɗi ko enen so gamri so goɗɗum so pettali so naaɗali so yarde sangara so yeyde dorog kala nanggaɗo ko enen kamɓe ala fof ko feeñata e mabɓe woni gueɗe surtout ko needi ndi tan ne hedde mabɓe needi base ndi ɓayde suka o tindi koye faade école haydema ko yaade école omo rewa toɓe mbiyata case de tout petit so ari ɗon wo tawa ɗon almudo debbo bawɗo Qur'ana joom aada joom neesu joom lasli bawɗo nehde suka o e needi men aadaji men saabu Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée koɓe neesu goto koɓe diine goto koɓe aada goto diine l'islam o e diine Isa o ari kono sa ƴeewi kamɓe foof koɓe needi gotiri diine o tawiɓe koye needi gotiri taw wona suka o nehe hen suka so ari jangguine jooɗade jangguine andude joomum jangguine sa fini salmin jinnaɓe ma jangguine sa fini soccu ñiiƴe ma jangguine sa fini salligino juula jangguine sa hooti a yettima faye jinnaɓe ma salminɓe woto tikkan jinnaɓe ma ko gonɗa cukalel ko foof woto yiiɗi hunde ha tikkanaɓe joomum jangguine ɗon
gonka aduna ɓinguel dewel sa wi yummane fitta wallu ɗum somo defa ɓattomo so yumma jooɗima ɓatta ɗum namdo yumma won namde ɗe debbo fotina ayi cukalel ngel ko ngel cukalel ko noon woto jejjiten joom sariya o wi cukalel hoore mum nde wayi kono hayre heccere ni ay hayre heccere sa waɗi hen diidol momtota ko aduna firta cukalel ne hoore mum nde gandiɗo waggiɗi ɗo kala ko nannuɗa hen yaltata abadan ɗum waɗi noon fulɓe mbi wat cukalel mawnide hen mbaɗa mawɗo mayde hen wat cukalel mawnide hen cukalel ko ngel famɗi ko foof kala ko mbaɗɗa ngel so ngel mawni ngel andi so mawni on wawi baba kaari nden so foogi amen ko tonke bonɗe fiyata men kono baba kaari kalde foogi amen ko nogas bujjoyi buɗɗiɗi tanggal baba kaari o dokkowo tanggal o ɓe ɓuuri horsinde baba kaari tonkowoɓe o teni pourtant o mawni o resi o jibini kono kalde o yi baba kaari pembannoɗomo pogannoɗomo rokkamo bujjoyo o no ɓuuri horsinde e baba kaari o enana jooɗi tonkannoɗomo cukalel yejjitta haydara cukalel wayi kono éléphant ni ñiiwa ni ñiiwa jogui ko mémoire mawɗo ñiiwa yejjitta abadan kala ko mbaɗɗa ñiiwa koko yeftoyto ñiiwa yejjitta mémoire ñiiwa ɗum waɗi joomen wittoji gande saaha so suka muddi ɗi wonkoɓe ɗaɓɓata e ñiiwa wooda koɓe mbaɗi ɓe nannayi mum yejjitta abadan ɗum ko mudde ɓe kewi waɗande ɗum joomum kala ko naate hoore he yejjitta ko toon heddoto ɓenne ene jogui fannuji yaaruɓe ɗiɗon fannuji koye gande moƴƴe jeeya jiɗɗen wiide ko laamu ngu ɓayde ɓe mbi koɓe jiiɗi wallude duuɗe qur'ana ɗe oɗo henna case de tout petit foti wonde tan ko duuɗe qur'ana ɓayde cukalel ngel yahata ko ƴettude kayit desinde e yimde jime français jime tan jime ɗe ngala gartam ɗum ɓe janggata toon soɓe garti galle mi yewi ɓe jiman mon ɓe jimat toon ko jime ɗe mboɗo wawi yimande monɗe ni ɓe janggata toon abc ɓe janggata toon basigne mimrak ɓe janggata toon ndefu ɓe janggata hay tus ko jime tan e ñamde goute jime tan so ɓooyi ƴakke mburu mon jare ndiyam e gamri e tonggoloƴel e dogde e sport seeɗa coftal ɓalli seeɗa lewru foof aɗa yoɓa walla subaka fo aɗa fina guila wendogo aɗa hebla ɓiyengol jangol ne yaaha wona kono moƴƴi ko so yeehi so yettima toon ya taw ko adi foof ko donkuɗa galle ko ɗum heɓat toon woni needi ndi one he kono sukaɓe so jeehi kono to ɓe kaɓat toon ɓe dugda ɓe ƴettodira ɓen toppitiɓe nan to jooɗi ne jala ne piije ne gone téléphone ngaji men gonda kaɓe ni koma artugol classe yonta tan so artugol classe ngol yonti ko nden ɓe gartata e sukaɓeɓe jangdela hen foti waɗe hen ko almudo debbo qur'ana woni ndey daara e sérigne daara ceernajo joom duɗal o e debbo joom duɗal o ko ɓe poti ƴettede nanne e case de tout petit ɓe nehani en sukaɓeɓe ɓayde ɗen goya hande needi gasi sukaɓeɓe no mbayni ni mbayi tene hande ɗen mbaɗa concours jibinde jeeya rewɓe resaɓe galle concours ko yoɓe jibin tan nawliraɗe concours kaari jibin yomi jibin kaari jibin yomi jibin kono wona kaari neehi yomi neh ala aɗana jibina a nehata aɗa ulla e wuuro ne lebta yimɓe sa haali wonta bone sa deƴƴi mette mbarma aɗa jibina a nehata cikkata ko ñamde yarnude woni nehdi ko banggue aɗa jibina a nehata hitande fo aɗa concours jibinde aɗa wadda concours e nawle aɗa wadda concours e woɗɓe fesiraɓe ma foof taw koye bolle puyɗe aɗa jibini ko woni yeeso ma ko ene tohña guite maɗe aɗa andi aɗa huuɗa ñande kala aɗa ƴatto ɗum ñande kala taw ganduɗa priorité o ko nehde neha woto lorde yimɓe neha woto lordema a nehata nana lebta nana lora ɓayde wayi noon enen fo eɗen gandi hande jiya cukalon tokko con
nana mbarodira cukalon tokkocon ko wiyete mineur en nana poɗodira cukalon ndewon hande ko cukalon tokkocon 14 ans 15 ans mbarodirta 12 ans 13 ans poɗodirta rewɓe ndewon ko ɗum yeyata drogue ko ɗum simmoto ko ɗum jogui téléphone aji hoɗi koye porno hoɗi koye gueɗe bonɗe beele laamu ngu walla en ɗum ɗo heɓɓite alay saago ɓayde jibinɗo hande foof nawat jardin suko so yeehi école jardin ya taw o tawat toon ko yimɓe Allah ɓe e wawɓe nehde ɓe o jangguinamo Allah o nehamo no wona debbo no wona gorko ɓe jangguine ɗon base haade mabɓe yaade école duuɗe ɗene duuɗe men ɗene ɗe mbayla jaɓɓal cukalel ngel duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeegom duuɓi jeetati natta wonde e bedda no gardata hande guure mawɗe tawa tan cukalon ne mbeɗo e beddaji ni natta kon garta e galleji he jinnaɓe toppito kon gonta jangde éducation base so mawnama tan yaama enen foof ndeeƴen yaama dañen jaam wonto ɗum woni hande ko ɗum gasɗum e nder rendo men enen ɗum laamu ngu ne foti watta haqqille mum saabu école républicaine woni laamu ngu kala région mo gonɗa aɗa andi région ɓurɓe wonde ɗon sa yeehi région nde Matam aɗa mo toon ko julɓe goni toon kala case de tout petit hande gonɗo e guure so case de tout petit woni ndulmaji woni wudduru woni nabbaji woni ɗo eɗen gandi ɗon janggarɗon tan ko ɓiɓɓe julɓe waaɓe ni mi serdani kono ko ɗum ko sabota ko almuɓe ɗiɗo wawɓe jangguinde nanne hen rewɓe ɗiɗo wawɓe nehde nanne hen jangguina sukaɓe needi o jangguina sukaɓe Allah o jangguina sukaɓe needi sukaɓe gona e tafade ɓayde ko case de tout jardin wona windude wona ɓe jeehi école a binda e ardoise walla birda e kayit ko desinde tan e yimde e tongo laƴel yo laamu ngu yurnito ɗum no moƴƴi sa ƴeewi hande 31 décembre concert castrol baɗɗo o woni jamma hongude omboɗe gam fadda discours mo leydi o son daari tigui rigui image uji jaltuɗi foof ko cukalon tokkocon jeeyaton en mawɓe kewani majorité o ko cukalon kon dañani hay 12 ans 13 ans ne comde yimɓe so tawi jomum ko waɗano e case de tout petit en jangguiɗen Allah walla jangguiɗen diine mum bawɗo nde foof walla goɗɗum wayatani on jamma on jeyani hen woɓɓe nehaɓe nana cuuɗi Isa yankoɓe ɗe ndewa Allah kañumen haajumen ngala hen woto gonen tout perda en woto perden foof laamu nani eɗeni onon haala nani en haala jaaɓe en haala yetto mawɗo leydi haala yetto tambiɓe jangɗe ɓe haala yetto joguiɓe duuɗe e nder guure men joguiɓe jangde français e nder guure men joguiɓe gurdam case de tout petit jardin e nder guureji men mbatten haqqillaji moon ko enen pewnata gurdam men so wona ɗum en kaalino ma lelo bolne ɗara taƴa koyngal ma yaade ala ko mbawɗa hen fuɗɗima nani en fatta e nder men so ɓooyi neɗɗo ara tetta debbo ma wonde hen ya bolunta ala ko mbatta ko cukalel tokosi ala ko mbawɗa hen ko ɗon paaɗen koye hankkadi ni nattude jogade sécurité gam ko jibinten ko ala éducation ɓayde jibinat ɓiye wona e galle aɗa ñammina aɗa yarna goɗɗa koye nehede rewandu sayandu e nder galle par ce que a nehata a jangguinta a moƴƴinta daña doole daña dote daña wecco manggo sa fayum heela ƴiyema sa mawnum heela ƴiyema sa bamum heela ƴiyema sa yumum helma wujja cakkaji ma wujja jawdi ma wujja maaro ma fo yeeya ha laaɓa ala ko mbawɗa e mum so sokama balɗe seeɗa yalta ɓurtoma doole wonta délinquant mawɗo jeeyowo huuɗo bonko ko walla kelniɗo gadda fitina e aduna gadda fitina e lakara par ce que a finnatto lakara to a deƴata e qabri ma a deƴata e aduna ma ko bojji men enen kala poɗɗen wayde ko bojji men daaɗe men enen kala poɗɗen wullude saabu ko musiba men woni jeese men so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake men ko faati e ganndal
ketki malaki jam musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar yo jam Allah ñalla nen.